Baniraaɗo debbo tedduɗo Ramata Sall, lorlirɗo Giɗo Fulɓe, mi salminiima. Holko njaabotoɗaa wiyooɓe dewgal foti ko janngeede no juulde e hoorde ni? Mbele ɗiɗo rennduɓe ɗum ɓe woni gorko o e debbo o, gooto heen fof annda ko woni hakke mum, annda kadi ko woni fodde mum e goɗɗo o? Jaaraama Cheikh Sadibou Sow, banndiraaɗo gorko tedduɗo, mi weltaniima ma e ɗee ɗoo naamnde ɗiɗi baɗɗe faayiida. Ndaw goonga, dewgal foti ko janngeede. No neɗɗo janngirta njuulu, o janngirta koorka ni, o janngirta dewal makko Allah ni, ko noon o janngirta dewgal, sabu dewgal koye dewal Allah jeyaa. Ɗum ko Allah yamiri. Ko Allah yamiri gorko o, ko mo resa. Allah yamiri debbo o, ko ma rese. Kono gooto heen fof, yaa taw ne anndi hakke dewgal. Dewgal waɗi ko hakke muɗum. Gorko o, o annda hakke dewgal. Debbo o kadi, o annda hakke dewgal. Ɗum fof noon ko e jinnaaɓe ɓe. Sabu hade ɓiye naatde hoɗande, aan jinnaaɗo debbo o, ɓiɗɗo debbo, hade makko naatde hoɗande, janngi mo geɗe keewɗe, nguurndam aduna, nguurndam renndo, nguurndam galle, holno foti jogiiraade joom galle makko. So tawii kay ko yummiraaɗo jogiiɗo yeru baɗɗo faayiida, so tawii yummiraaɗo moƴƴo, ɓiɗɗo ngannduɗaa ene ko timtorgal ɓesngu makko, so ɓe njiiw, haa ɓe nganndi no wayi ni, so ɓe mbaɗi ɗum janngo e jam kamɓe ne, ma ɓe njooɗo ɗo ɓe poti jooɗoraade e dawle maɓɓe. E sahaa kala, on jinnaaɗo debbo omo waajoo ɓiɗɗo walla ɓesngu makko waajuuji baɗɗi faayiida, tawi ene joɗɗina ɓiɗɗo e dewgal muɗum. So tawii ko ɓiɗɗo gorko o, jinnaaɗo makko gorko no jaggiri joom suudu muɗum, teddungal mum, moƴƴere muɗum, laaɓandeeraagu mum, kala no mbaɗa, no jaggirɗa joom suudu ma, anndin ɓiye gorko o yo jaggirno joom suudu makko, yo teddin joom suudu makko. Waaju mo e kala sahaa, anndin mo so o resi debbo, holno jogorto debbo o. Ko ndeen kanko ne o jogoto sifa moƴƴo, sabu sifa mo jinnaaɗo makko jogii o, kanko ne o eto jogaade on sifa, mbele mo waawa jogaade joom suudu makko.